أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم لا مرد له من الله ثم أما بعد إخواني وأخواتي آبائي وأمهاتي أوجه إليكم بتحية الإسلام أوجه إليكم أطيب التحية وأزكى السلام قائلا لكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله هاري موسيقى جول بي وم بجنتا دي أو تفسير وم بندارو دي أو فيديو e bihi dendanangal musibe en julbe wombe lagine e wombe yaati lagine fulbe e kona fulbe sonnaabe e duhiibe karama koobe an e baabiraabe am hiwrike on hiwraande islam di torki Allah subhanahu wa ta'ala yo wadde hen yimbe ndudo hiwraande islam amin si tayi woni dum don feggi haray en wadi o do tafsir alquranul karim e defte yogaaji wano bulughul maram min adillatil ihkam wano suwaru min hayati sahaba wano al akhdari wano nde do deftere nde sheikh muhammadu nasiruddin albani windi wiyetende sifatu salati nabiyyi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha hare en wadi de do defte musibbe julbe eden propose godde go kadi wadete hare wona towere gandal kon signaji kon tigi e wadugol o tafsir ko yidugol yo dina kan saaki to ka gollitirgol hadith mo alayhi as-salatu wassalamu ma ti ballighu anni walau bi aya yottina ne lan hayko aya god ma hayko hadith goto anduda haray ko sukamo ko almudo mo ko gollowo mo woni ko wadi o tafsir yidugo ka rere dangol dina islam kan yo dina islam kan saaki to hara ko jeyaado e leñol mongol hara ko jeyaado e diina mon kan hara ko jeyaado e leydi mon ndi woni ko sabi mbili yo diina kan jaaji hara ko dun ko naadi lan e golle hino jeya ko puusi on tigi naadu golle de golle yoga e musi e meden yahube jindi e majlisi ji ka jange ten don ka janne ten don no jeya e modum sheikh muhammadu billo ba mamu soya tino jeya e mudum be sheikhube be tinoton ka video do joni sheikh muhammadu julde jallo tino jeya e dum kanyum be do sheikhube muhammadu julde jallo be do ko be mamu banyalabe donc be do dido bawo jindugol mabbe tawe yoga e majlis jidi mi woni tafsirude defte yogaaje burde jippitaade be do dido ankurati en wadugol o tafsiru yanyamo wadamo arestreman jinda yaha e aduna on tawakkala tawado e majlisi on hebaymo mo tawaka e majlisi on hebaymo ko sabu pusande be do dido e tawde ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam maake laisa minna man la yukabbira kabirana wa yarhamu saghirana dai be do ko jeya be mawbe am ko karamo ko be an ka dina ni ko karamo ko be an ka jawdi ko patron be an ka jawdi ko mawbe an ka jubi bawo be do pusilan e mun ka dofta golbe du woni ko naadi on tigi e dum e kadi ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam maake khairun nas khadimuhum ko buri moƴƴude julɓe ɓen fof ko kurkantoɗoɓe on min kadi mi yiɗi kurkanagol en ɗeɗo defte yiɗugol yo musidɓe an ɓen janngu ka nder bureau maɓɓe hara ɓe déplaçake yiɗugol yo musidɓe an ɓen janngu ka nder chambre maɓɓe ka nder boutique maɓɓe ka nder otowal maɓɓe ka dinguira maɓɓe ka ngesa maɓɓe ka wuro maɓɓe ka parawol maɓɓe ka dunkire maɓɓe e soferɓe voyageoɓe tawɓe hino e hoore laawol tu yoɓe janngu ka hoore circulation tawa ko min woni ko kurkii ɗum ko ɗoftagol ɓeeɗo mawɓe meɗen ɗiɗo alhaji muhammadu billo ba e alhaji muhammadu julde diallo e karamo koɓe goo tawɓe wonaa ɓeeɗo ko ɗoftagol ɓeeɗo e yiɗugol yo mi woni kurkaniiɗo on ko ɗum woni ko puusilan e ɗeeɗo golle wallahi wonaa toowere ganndal si tawii wonii ko toowere ganndal wonaa sifa ɗee defte ɗo mi waɗayno
haray kadi karamo ko be dobe gandal daran to be dum ben haray no ton kono ko yidu gol dum don haray ko dum do woni ko naadi lay de do golle joni non haray de do defte dem sifani on gati no heddi defte buy wadete no jeya e mudum wadetede min hajul muslim no wali wadat riyadu salihin hin wali wadat matinu din islam hin wali wadat deftere de shaykh nasiruddin albani windi den kadi fi fure ahkamu aljanaiz bid'uha wa sunanuha alhamdulillah nyawo je fi fure honno fure lotirte honno julirte honno qabru asirte honno waqtinirte honno julirte ko comportement hon dum comportete ka der berde to den defte fo mu dum andanda hore ma hino wali rahiqul maktum tira nelado ila ka be jibina hano be mauniri hano be nelira hano be yottiniri nelanga hano be faatori hano be nauniri hano be faato den hino wali siratu nabawi hayatuhu wa siratu te juzuuje nayde andudon de yeddo mino jange de do ko mudun no wali ko rabbidi kon ko hella 5% woni ko wadoden e gollal par rapport ko anni den wadgol ko no heddi buy wadata donc haray non on musibbe anjulbe wonbe gentade mi torota kon ko mi nyama no wudi mi torota kon ko mi borno kono non mi toroto on kala hebudo fere yo walli torolam masiji are firdi mi doroto on kala hebudo bere yo wallito lam heba mari masinji garday di ko aristira kon baaw gaynama aristire haray ngal landal do e de torande do mi waway on pewtinde dum do onon musete anjurbe wonbe der lagine to wonbe kala yaati lagine sabu do heba dikki kilite mum kenen go mi do janga 30 minutes kenen go mi do janga 1 heure de temps wallahi kenen go mi do janga nyalla layele fop mudum bona tawa ko yimi fuddito sabu mankude matinji are sirdi kelbudi dolludi gaynay di jogagol ko are sira ko si tawino ko ko mi are siri boni fo tawino dum do bo bonan harayno mi avansi mi fekino de defte do nay de defte dem sitani on hebbitide harayno buy e majje kadi woni wadade kono al insanu yudabbiru wallahu al muqaddir walla subhanahu wa ta'ala won hoddiro ibnu adam an kanko e bayul donc kala palji ko yudo derto wona yo juhu ko payku mon almudo mon kala palji ko yudon to mi do woni pempre mi jonnay on joni adresse ka noddo tollam palji tollam noddu gollam palji talam hollalam paljere de mi gasata ittude ma palji talam mi buri tijjaade di noddu gollam weltanol mi do tijji noddede welten mi do buri noddede mi do tijji noddede paljite mi do tijji noddede duane kono si telephone am on soni mami letter ka email am ko mi buri tanginaade ko faljiteede mi do woni pempere faljiteede palji kon ton kon sabu mi wi'i on wona towere gandal woni ko naadi la emu haray non mi do reconnaissi palji yogaaji hino derto hino jeya e mudum ko e hella ndungu wadirden tafsirji buy e majji ndiyam dan kenen go taaje ka hore tolji donc pewndo kadan tiidi don mi habbot kono kenen go baawo kadan tiida don moja ba kenen go on andi ndiyam dan wara 24 heures sur 24 tawa heltaali si mi wi'i mi habboto dum don ko mi soomay buy donc miɗo kontina kenen go e ley ndiyam ɗan tawa ɗan tiiɗa kono ta no zuude ka nder arrestre ma ɗo andi nden paljere no ton paljere kadi hino ton honɗum wonata nden kenen go eɗon nana boobo hoyno maƴa kenen go eɗon nana boobo hoyno wulla ɗum kadi miɗo andi nden paljere kadi no tawa na e fandunde an ko waɗi ɗum min e ɓeygure nden koye chambre goto mi woni ko ɓe mi waɗana on nasiha wona ɗuɗe ɗe haala kono ko ɓe mi laaɓana on kami woni ɗon e chambre goto wallahi l azim annduɗon on anda mi joɗoto kenen ha e zéro kenen mi joɗoto ha e iner fiyoɓe ɗano mi soka suudu ndum mi jooɗo ka nder terrace salon kadi ala mi jooɗo ka terrace mi waɗa arrestre ma en ɗo par ce que ko ɓe deƴƴa ho joni noon e nder ɗum boobo hum hino maƴa e nder ɗum ɗo yomi gaynu kalude tawa hito makko ngol lanni yollitade nde si mi wi'i mi ittay ɗum ɗon tawa komi jooɗi kon e nder jemma on fo muɗum bonay donc haray ko muskila ɗon miɗo andi no nder ɗon kenen go kadi hino yaaha to ngongure nden pooɗa wawati yewtere nden jillodira e seeɗa ɗum ɗon fo muɗum ko yon yaafa donc ɗum kadi ko waɗata ɗum ko leerde jama on ɗani nden ko on leer ɗon min Abdoulaye kaala kañum mi immoto donc
haray mi do rekoni si di palji do tati no ton amma kala palji ko yoy don ka tafsiruji maka qissaaje maka jangugo diede maka riwayaaje hadiseeje eh kala palji ko yoy don ton nodde lan palji tela yandi hara on accali paljere kala de mi palji ton sakito ko mi tori on ko du'a ko mi tori on ko ballal ko ibnu adama wawata wallude dimmo mum ko mi tori on ko etagol hendo di tafsirji jentudi mi do yani mo wawi traduire di wattati e français wodi e musibe me wonbe france noddube landi mo wawi traduire ka hala e français wattaka e arab wattaka e balanta wattaka e pepeli hein wattaka e hala dendanangal halaji din mido yani wota on tigi disolan noni wokati no goddo hebi fere no yanyira wadgol carte mémoire wadgol cassette radio wadugol cede wadugol kala façon arrestrement saaki tayde de mi andi e de mi anda ta goddo disolan yo o wad mi wadirali gollangal fi ko mi njulor mi wadirali gollangal fi monopole be pousu be landido alhaji muhammad billoba alhaji muhammad julde jallo be pousu be la yo mi wadudum be pousirali fi yo be monopole donc haray go noné kala no goddo waawi yanyude haata be ka fulawa der hebay be ka sare ka der biroji hebay gouvernement on ndot haray mi do encourage on ti ti tay woni dum dum feji mi do du'ano musibbe an julbe be mi hawti dina be mi hawti lenyo wombe angola wombe amerika wombe europe wombe afrique de l'ouest do wombe der lagine do mi do tori goto kala e be musibbe an yaltu e wombe der lagine do yo allah firtam be artike mabbe yo allah korbe jawli duudude laabude dagide kabe woni ton bande e lam e jinna ko woni ton kon yalla dandube masibo dido tatikal yalla korbe mojjere dido tatikal allah be hewtudo gol mabbe lagine do do taw hara ko be risube ko be yaldube wonbe lagine do wona be jippirede wonbe sonjaade mi duani ke yo allah subhanahu wa ta'ala on beydan kanyun denda nangal musibbe am be jogagol ko wiete ko moye e jogagol gandal yalla beyden wadude yimbe jogondirbe yalla beyden wadude yimbe yidindirbe haray tay woni dun don fecci mi jonnay on non joni adresse amma inde anden ko Abdullahi Kala Diallo bun Alpha Muhammadu Uri Kala Diallo ko leydi lagine ka meden do woni ko mi jeya ko do woni ko mi jibina préfecture mam sous préfecture Niagara district Labi ko village on ko kala mo gimo am kam nyibi do pewndo do bi mana residence am on ko kona ciri ka capital meden do cimenterie e quartier wiete do Baylo Baya centre are ko do woni ko mi nyibi pewndo do numéro téléphone ji mi do jogi nay ka gasotolla noddude fi faljutugolla fi wurtangolla fi duanagolla fi weltanagolla numéro téléphone ji din ko di nay ko di nandude haray on jettay don orange 68 60 53 09 selcom 67 60 53 09 intercell 63 60 53 09 hotel di 60 60 53 09 do mari email ka Facebook on wada elaji Abdullahi Kala @yahoo.fr haray e der di adresse ji do jowi kala kala ka noddo do lam 24/24 don fere kala kadi ka woni e der leedele lagine e der leedele yaasi extérieur de lagine Europe Amérique Afrique no wondo pere noddu golla yo mi yahumen wallindira fi dar ka o woni ton wondo ka fulawa der wondo pere noddu golla mi yahumen wallindira fi dar su jidi mi waawi jannu dedi ma wadugol bayana embere ko mi waawi ko yo on tigi noddu 24/24 ko mi pere yahugol mi jokka ngeengu mi jokka remugol mi jokka metier golle anden ko yottingol bere kunkun Allah subhanahu wa ta'ala famini mi do ko jannugol kun ɗo e waɗirgol kun ɗo bayana distribuana kun ɗo tagore nden haray ko ɗum ɗon woni golle anden haray musidɓe julɓe kala nodduɗo lan yomi yahu toon mi waɗanamo darsu ma yomi yahu mi waɗanaɓe bayana haray komi fempere on tigi noddi lan komi fempere notagol on tigi inchallah haray ko ɗi konnguɗi ɗo mi yiɗi on ardinande wallitelan mi heɓa matériel hein janguɗo on e jentiɗo on
e walludo materiel hebi yon be fop mabbe hebe fota kabaraji fal day du tagol baraji goto e mabbe donc ara ko diewtere ji do mi yidi don ardi nande kala balji ko yiwdon kam saddima kala balji ko yiwdon ka tafsirji ara on yafoto lillahi wa billahi wa ma iradati illa billah wa ma tawfiqi illa billah wallahi hawri ndingal angal wonali sona bi mukingo kala bonnere de yiwdon to baame ko immorde amin abdullahi kala e bulis alla ene laado makko ko be wotti be dandinibe karamo ko be lagine ko be wuddibe ko be dandinibe kala moddere ko yiwdon derto weltane Allah subhanahu wa ta'ala jarno weltano don laado mede Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kanko yottindo dina kan e mede jarna nollan karamo ko be lagine wallitibe lan haami fotini hein jarna nollan be do dido alaji Muhammad billo ba alaji Muhammad julde jallo be yi oton ka image do jarna non mi ben sabu ko kambe puuti ha dum do wadi min mi do andutuno jodagol tum wada tafsir on ka julirde jannugol e defte de yiwdon pirama do mido jokkuno wadgol de do ka julid kon amma takitagol ha tawa birobe ben hebay remobe ben hebay onon ka yaati ton on hebay ko be don ko sabimbini dum haray jarnon be do haray ko diyewtideji do mi yidi no ardingol aqulu qawli hada astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innallaha huwal ghafurur rahim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barko nyaram yeeske yo Allah yo bon ko buri moddide wa ma ngi dina janna Allah be mom ni weltani taw modda Allah haray no wodi ci sengi fere ko falte on fodan de tay won ta hella ma fi muskilay don wawi landade non haray no jiya din ko honno e ellaaji e lorraaji won non e hebudi harnaadi ci dum da sayno wodi bon satte ndeji ko mon hebude tonkon fayda ko diidi mi sifani on do arestirugol aresti mam buy bona nderton ta ko be mi fukkito sabu manko de materiel ji kelbudi e ko tawi ko nokkure weddinde ala ko be mi jodo ha bawdano timi fuddo sabu timi do marno nokkure weddinde kam mi jodo mi wada dum e der 24 heures kala fayda mi do wawno wiide mi lannayno deftere ma timi lannata deftere der 24 heures in semaine kala mi lannayno deftere hein donc dum ko heña heña baade mi andi den duuda haray de mi andi den on wawino de hendade ko dido satte ndeji didi woni ko mi jogi der haray ko dum do woni der ramon jarama barka yalla yobon ko bure moddi amin ya hayya haray vraiment kala ko dum do hewtoni yo Allah nanon ben digri do courage be wakilo be jento be heba nakorne inshallah haray ko woni menen kadi men sabbi meneri dum do toujours ko fi bay haray adna o hande hewti adna technology ko honno on di wawata honno hebirde technology on kander tele ko makko hara ko technology dina ko dum no woni ko sabbi dum menen kadi pousugol dum do menen kadi mede weltani o modda e tawde kadi o yi yer ko ko fikki do ko yi no yimbe wel soraño France ko yino yimbe wel soraño États-Unis o yino yimbe wel soraño Liberia hare vraiment kala kadi jentido hare den torimo yo wawo nodude o jarnaw o wel tano inshallah ki hare de golle do ko golle be tawta hare ko joddi ka Allah rabbudo hare vraiment kono ko mi lan kono der ton ko maati o maati adresse didi o maati honno honno place kawon non dum ara do joni ko beydan ko yimbe dum ko anka mo jentike hare ko jungo hombe o wata hibirde dum do arna woni tre facile tayib ko jaraama ngallandal don kadi be aden dimmo be mi holli on kam qaddima am be encourage be lantido yuminatu e de golle goddo e mabbe maketeedo Alhaji Muhammad Julde Baña Diallo on mi mo udditi place marché Madina ka route Niger ka centre no madame Bari si on tigi jawi premier dal hein o ya